Selli Sénégal heɓi laamɗo keso caggal sippirooji keewɗi, hay so tawii hoddiro wii ko 24 mars, wonaa 25 février 2024, ñalaande nde Senegaalnaaɓe noddanoo e suɓaade hooreejo keso. Président Bassirou Diomaye Faye wondi e yeeso Senegaalnaaɓe e o talaata 2 avril no Macky Sall e 2012, Abdoulaye Wade e avril 2000, rewɓe e Pelé, Diouf e Senghor. Hay jala so ngol dirtingol suɓngooji yawtiino avril, holi no oon aadi woondoore avril waɗdetenoo? Mbele en duttotono e janvier hitaande 1981, nde président Abdou Diouf woondata caggal nde Senghor rokki ɗum laamu. Kono waylaare 2000 ene jokki e waylude oon sifaa haa e 2024. Diomaye wondi e 2 avril 2024. Ɗum laatii ko caggal jattinaare 2 avril jiɗanooɗo wappeede laawol 2000 e 2012 woore. Tawi ko suudu sarɗiiji Sénégal jaggitinooma e 15 décembre 2024. Kono oon deuxième dialogue artiri ɗum e 2 juin. Hay ɗoon avril yonaaka, wii ko yo tello. Conseil constitutionnel jaggi e taltali, wii suɓngooji ɗi njawtata avril, mooso e weltaare avril, rokki kawral e 24 mars. Ko 24 weyti e yeeso 25, rokki wii wonaa aan ko miin, ko a miñiraaɗo peƴƴiiɗo, so won ko yuɓɓinte e ma, ma taw ko 2025. Kono sabu koddiigo 24 e 25, winndere nde hellani Sénégal ñande 25 mars 2024. Sabu ngun poolgu ngu Diomaye heɓi e ɗiin suɓngooji baɗɗi e deeƴere. Kono ndeen ñalaande weytaare Diomaye ni soomoriima heen mawningol duuɓi makko 44 ko o hoɗinoo aduna. Diomaye woni Sonko, Sonko woni Diomaye, ɗum nanaama tigi e ɗii suɓngooji. Kono ko selli ko kam hannde ko Diomaye woni hooreejo leydi Sénégal ɗo e duuɓi 5. Mbele ko Macky woni Ba, ndo ko Amadou, walla ko Amadou woni Macky, ɗum ene heddi e niɓɓidde no ɗiɗi lewru. Kono hannde kamɓe ɗiɗo kala ɓe njoli e dingiral luulndo. To galle laamorgo to kam ko fay yalti fay naati, ɗum ko jeewɓe Macky e Diomaye. Kono mbele ma hooreejo Bassirou Diomaye Faye won gadotooɗo laamaade Sénégal duuɓi 10 fat tawi ɗiɗi pawaaki heen no Macky e Wade? So ɗum laatiima, ngam fooɗanaade ɗiɗi tawta 10, ndeen duttotoɗen ko e 2016. Kono so golle Diomaye ɓeydii million ŋaaji ɗiɗi pawɗi cuɓiiɗi mo hikka ɗi, o laamtii e 2029, ruttii kadi o jaɓi waynaade e 2034. Ndeen ko deuxième mandat lomtotoo troisième mandat e yeeso jaayndeeji no dawi e kirndi Macky Sall nattiri wonde hannde ngoƴa garawaniijo caktirɗi laamu.